musidɓe tedduɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv dendagal laylaytiri pelle men dendagal torando rendo men dendagal teddande men canante on calminama on juurama on donama on ñaganama Allah moƴƴere wadde juuɗe battane moƴƴe sikki ala kala ñande altine musidɗo men sehil men Sar Abdoullahi Sar ene hewno addande en yewtere men jarika ko fati walla nden hirguino ko fati e gandal sikki ala en nanino walla o wayninoma o habrino en wonde ndeɗo yontere sabu hajuji aduna sabu nangudemo ene wawi o wasa arde walla heɓata arde e yewtere meɗen ko fati e buuɗal yurmeende kono sikki ala gam anji galle o yeewa no wawi fodde fof hay soko jubbande hay soko hojomaji seeɗa ma en ƴeew etade arde han no wawi fodde fof sikki ala gandal ko lampa sa wiyama hol lampa jeynoto ko aduna o fof sikki ala jeyaboru mum ko gandal sa wiyama hol puccuda ɗo aduna o fof sikki ala ko gandal nde wonnoon kala ko ligga feewi kala ko ligga moƴƴi aduna o so yettima to yetti hande ɗo musidɓe tedduɓe ko gandal gandal noon ma jangge ko gonga ene waɗi gandal ngal neɗɗo jibbidinte woni ko wiyete connaissance inné ngal gandal neɗɗo jibdinte hen tan ardata koye gandal mum no wawi fodde fof ɗum waɗi les philosophe mbi ko mbiyeten ignorant wodani saabu neɗɗo fof holko andi neɗɗo fof kadi no foti fof no jibdina e gandal saabu sen dokki yeru ngel ɗo bebbeyel jibinagel joni joni bebbeyel ngel woya so ngel jibinama ngel yettima ri tan ngel woyat woddi ɗi ne jogui ko firti ha heewi ene jogui ko haali ha heewi ko ɗum sa wi so ɗum teski jibin bebbeyel so jibinama ngel woyani jinnaɓe balɗi bebbeyel ngel fayat doctoreɓe kadi garninde oɗo yummiraɗo soɓe ƴetti bebbeyel ngel ɓe fayat e tan saha jiyon mo profoto ha bebbeyel ngel woya ɓe mucci ngel walla sahaɓe gona fiiɗi ngel kelle ɓe mucci ngel walla sahaɓe gona fiiɗi ngel kelle e nokkuji tawa kadi ko nokkuji ɗi gandanɗa hoore maɗa wona ne muusi ha ɓurti mais ala ɓe mbaɗirtu noon ko ha cukalel ngel woya nde wonnoon cukalel ngel so woyi so déclenche bojji ɗi so déclenche ene jogui ko ɗum firti ene jogui ko ɗum sukkitta e ɓerde cukalel ngel ene jogui kadi bojji ɗi ko pirti ɗo déjà ko gandal gandal gongal ngal tengtinde wonde wol gandal neɗɗo jibdinte hen cukalel so caggal nde ngel woyi ngel fuka ngel waɗa tekki ngel addana yummiraɗo ƴetta endu rokka bebbeyel ngel hay goto wiyanimo ɗum ɗo ko endu kono noon so rokkama endu e ngel andi ko endu ndu fawate tan koye huno ko yummiraɗo ɓirata ala ko kangel fooɗata ko kangel ɓuccoto woni muynude ngel fooɗa e mo fodde nde noon ko gandal saabu ma ngel fooɗa nde kosam ara ngel muyna ngel fooɗa ha kosam ara to kosam ɗam ari ngel moɗa hay goto wiyani yo ngel motta ngel moɗa nde wonnoon e ngel andi so ngel moɗi ma kosam ɗam nafa ngel ɗo musidɓe tedduɓe ko gandal ɗum ɗo ko gandal jibdinagal gandal ngal neɗɗo jibdina so ɗen teski bebbe fof yide tenkinde ɗon wonde walla gandal neɗɗo jibdinte hen bebbeyel tiggoyel sahani gueligel suwa innede ngel woya bojji saaha miñiraɓe saaha moñiraɓe saaha hoddiɓe sahani hay kaniraɗo ara ƴetta ngel e ngel woya ngel ronka yo ngel deeƴi kono so yummiraɗo ari ƴetti ngel takki ngel sara muɗum musidɓe tedduɓe ngel deƴƴa ngel andi tigui ɗum ɗo ko guleki nene maggel ɗum ɗo ko gandal musidɓe tedduɓe ko gandal jibdintegal
woni ko wiyete connaissance innée wadde sen duttima ko kamɓe philosophe koɓe kaali ko wonde ignorant wodani e musidɓe tedduɓe ene tengti wonde ignorant wodani neɗɗo foof wol gandal jogui kono kadi ene waɗi gande ha tengti noon e gande nafoje tigui tigui ko gande ganduɗa hoore maɗa janggateɗe neɗɗo jangga ɗaɓɓoya gandal kadi nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam o wimen ɗo hay soko ha Chine jeehe ƴeewoye gandal gandal ma ɗaɓɓe gandal noon bawgal wonde pop ma ɗaɓɓe kadi gande ala ko jogui aduna o hande so wona gande gandal son jii hande dowlaji dendin Amérique ene handi windere nde musidɓe tedduɓe ko gandal sen jii hande leydi Israël ene tampini windere nde musidɓe tedduɓe ko gandal ko janggude e jogade gandal sen jii hande dowlaji dentuɗi walla mbiyen leydi Iran ene jofodira peɗeli muɗum ene wadda peɗeli muɗum e Israël ene wadda peɗeli mum e dowlaji dendin Amérique musidɓe tedduɓe ko gandal janggude ha witti ha woodi ko fewni musidɓe tedduɓe e gande mu e gandal muɗum son jii hande leydi Chine limtotonode e leyɗele 5 walla limtotonode e leyɗele ɓurɗe wasde ha ɓooyi seeɗa watti wiyede leydi en voie de développement hande oɗo ñalawma kalten leydi Chine limtete koye leyɗele 5 ɓurɗe addude ko wadde wittoji ko janggude ko jogade gandal waddude wittoji muɗum yeruji kewɗi goɗɗi ne goodi musidɓe tedduɓe ko yidde andinde on ko gandal hande jogui andude o ken jii hande musidɓe tedduɓe neɗɗo jogo wona nder suudu mum walla wona e nder bureau muɗum walla wona e nder oto mum ene haalda e wonɓe Amérique ene haalda e wonɓe Pimpiƴel ene haalda e wonɓe Ndulmaji ene haalda e wonɓe musidɓe tedduɓe Morel ko gandal foof ko gandal waɗi ɗum ha kiri gandanɗa homa ɗiɗo appareil uji gueɗe téléphone aji ha e radio ji ha e pop ko gandal musidɓe tedduɓe tawa kadi ko gandal janggal gandal kadi jadugal e wittuji gandal noon ceernam Ndiaye Saydou Amadou gorko mo jiiga jeeri o wi human bindi wona mo yiyata bindi human bindi komo yiyata bindi e ɗemgal muɗum ɗum noon musidɓe tedduɓe neɗɗo kala gandal mbawɗa jogade kala jangde mbawɗa janggude kala ɗemgal mbawɗa janggude tinno janggu hen ɗemgal maɗa janggu hen ɗemgal maɗa waw windude ɗemgal maɗa waw wadde wittoji e ɗemgal maɗa ƴeew ɗemɗe goɗɗe ɗe ɗe janggataɗe sawat sa windama aɗa wawi wittude ɗum pira ɗum mbatta ɗum e ɗemgal maɗa mi rokka on tan yeru dabɓo son jii hande emin mbaɗana on habaruji e ɗemgal Pulaar e kala ñalawma site uji min naata ɗiɗo habaruji ɗi jaltatto hay hen site goto ala bindaɗo e Pulaar ala foof ɗimin naata ɗi winda koye ɗemgal français ɗi hen binda koye anglais ɗi hen binda koye arabe mbaɗa peeje maɗa e gandal maɗa mbawa nadde e ɗemgal ngal mbawɗa famde jangga ɗum ƴeewa kayit mbajitoɗa ɗum mbatta ɗum e ɗemgal ma Pulaar ƴeewa konnguɗi belɗi ƴeewa konnguɗi ɗaɗɗi ƴeewa konnguɗi leliɗi taw koye ɗemgal ma musidɓe tedduɓe pira mbatta ɗum gandanɗa hoore maɗa e ɗemgal maɗa kuccita e téléphone maɗa jiima e kayit maɗa kuccita e windere bannaɗo men habaru hano hannirta ni sibiɗa ça va Zeyna ma hotto bi accanno haqqide musidɓe tedduɓe ko ɗum waɗi mbiɗen kala ko neɗɗo wawi firdude ɗemgal mum ƴeewen hande mi rokka on yeeru saaha gara e docteur taw ko bawɗo kumpitiɗo ngal doctoragal wooda rafi ko yiye maɗa walla wooda no yiiɗi faminirdema taw o ronka wawde haalde ɗum e ɗemgal makko Pulaar ngal tigui tigui heddo haala koye ɗemgal français walla haala e anglais taw so haalnino ɗemgal maɗa ko nden ɓuurata wawde famde walla jahat docteur a sellani jahat docteur jiiɗa famminde ɗum rafi mo gonduɗa taw on pamodirta e ɗemgal o haalata ngal an e ɗemgal kalata ngal wona gotum donc on famodirde e ndin baadi musidɓe tedduɓe ɗum ɗon foof eɗen gandi ko caɗele ko ɗum waɗi en wiide neɗɗo kala ko wawi janggude aduna kala ko wawi andude aduna yo janggu ɗemgal muɗum yo waw windude ɗemgal mum yo waw kadi so hunde windama taw aɗa wawi firde ɗemgal maɗa ko ɗum woni gandal ɗum tigui woni gandal taw kadi ko gandal nafowal gandal memotogal hande eɗen jogui jangguɓe ha kiiɓe diplôme aji
jannguɓe haa keɓi master uji, jannguɓe haa keɓi nganndanɗaa ko maɗa doctorat ji, tawa haydara ala musidɓe tedduɓe ko joomumen mbawi fewnude. hay almet wawa fewnude, hay almet tawa joomum wawa fewnude, ko bindi tan yat tan ko ɗum ɗo so waɗama e ɗum ɗo rendinama e ɗum ɗo rendinama ma waw dañde ɗum ɗo ko théorie, pratique muɗum ne famɗi. ko ɗum noon musidɓe tedduɓe windere nde daɗɗiri en, ko ɗum winderde e daɗɗiri en. tubakoɓe jangguinen ɗemgal mumen, mbawen kala ko haala e ɗemgal mabɓe eɗen nana eɗen paama, kala ko jiɗɗen eɗen mbawi famminde ɓe e ɗemgal mabɓe. tawa noon haydara ala ko mbawɗen gaynude, en mbaɗani wittuji, ko wittu bindi tan. ta jimi bindol so windama sene selli aɗa andi, so sellani aɗa andi. so neɗɗo haali français ñawni wona e jalde ɗum mbiya wona français janggani, tawa ko ɗon kaɗɗa. haydara jangde ma nde musidɓe tedduɓe a wawa fewnude. ƴeewe hande leyɗele men no mbayi allude, ƴeewe hande leyɗele men no mbayi allude to banggue or, to banggue pétrole, to banggue gaz. kono popde ma mbadden sifodiran société ji, taw ko société ji gandanɗa ko maɗa Français naɓe, walla société Allemagne naɓe, walla société Amérique naɓe, walla Asie naɓe, walla Inde naɓe. koye mumen mbawaten sifodirde ko kañumen garata mbaɗa wittoji ganda ɗo pétrole nan ɗo walla gaz nan ɗo. ko kañumen gaddata machine aji men mbawa afde ɗon musidɓe tedduɓe forage uji, walla mbawi afde ɗon machine aji, tawa ko machine aji bawɗi siggade oɗon gaz walla oɗon pétrole walla oɗon kanŋe. ƴeewe son ƴeewi tan to kanŋeji men goodi enen banggue meɗen leyɗele meɗen, sen mbi eɗen itti kanŋe o holko mbatten. ittiten ɗum ko d'une maniére archaïque, hutorten ɗum ko tameji gaddeten, ko bonnen ndiyam, ko mbaɗen hen produit ji, bonnen tarini men, bonnen ha bona. somi rokkiñata ko ene mayel falembe diwan kidira en jeehi waɗino saaha asoɓe kanŋe, musidɓe taw bonni taari ndi ha boni, nagge wawa yarde, mbaalu wawa yarde, neɗɗo halitaki hay goto. ndiyam ɗam boni waɗama produit ji, ndiyam ɗam boni bonnino hay taari ndi, so yehino bonna hay leydi ndi, tawa hankkadi hay sino hunde jabbama hen fuɗata, walla hayso fuɗi nafata. ƴeeto ko jomum dañata hen, dañata hen ko kaaƴel, kaaƴon tokson, ko miyat jomum heɓata hen, ko miyat jomum heɓata hen. saabu en galana ɗum wittoji, witto no liggotoɗen ɗum ni ko d'une maniére archaïque, ko lawƴi tan potta e kaaƴel kocca saaha a anda ko kanŋe walla a anda wona, walla ko dañata hen ko ala no foti. ƴeewe joni diwan tasiyas, ƴeew boyli, yimɓe gasa boyli fodde 40 métres 50 métres ene naati nder boyli, saaha fo wiya boyli mabbe mumen mbasi pittali mum. holko jomum daña hen kaaƴel, walla mbaɗa hen saaha carriére ma duuɓi ɗiɗi duuɓi tati, taw hay lawol gotol a feraki hay kaaƴel. kamɓe noon ɓe jogui ko machine aji mabɓe, kañumen détectata ganda ɗo kanŋe nan ɗo, walla pétrole nan ɗo, walla gaz nan ɗo, eɓe gandi no foti métre uji watte ha yetto. ɓe mbaɗa machine aji mabɓe, ɓe mbaɗa foof ha timma. musidɓe tedduɓe heddo ko contrat. jomumen liggo duuɓi nogas ene kañumen mbaɗi e découverte o jiiti, kañumen mbaɗi machine aji men. musidɓe tedduɓe ko kañumen ciggoto todde duuɓi, ko kañumen ƴettata ko yiita ɗon ko, walla ko daña hen fof eɗen pacca mbaddon contrat fodde duuɓi 90 fodde duuɓi 100. eɗen jii ko woni Sénégal e oɗo saaha joni en jii laamu kesum ngu ari wima yurnitoɗen dangal contrat ji ciifnaɗe ko fate pétrole et gaz e gueɗe mbaɗe noon e gueɗe mbaɗe noon. donc bandiraɓe musidɓe tedduɓe, so tawi eɗen jiiɗi ƴellitade, so tawi eɗen jiiɗi ɓamtade, janggen ɗemɗe men, janggen ɗemɗe men. mbimi kala leydi ɓamtidi hande woppu ɗemɗe janggateɗe haalaɓe, walla hay sen janggaɗe waɗi ɗe ko caggal waɗi priorité ɗemgal muɗum, waɗi priorité ɗemgal muɗum. sen ƴeewi promotion muɗuji ɗo nden e nder leydi Mauritanie, jomum janggata ko ɗemgal mum pular, ma gara ha classe 6e année woni examen, ko ɗon mbaɗata kawguel examen guel, ko à partir du collège première année collège mbattata janggude français e arabe e ɗemɗe keddiɗe ɗe. nde kawguel examen waɗa hitande sakkende ɗum dartinde ɓe tawi les meilleurs élèves ɓurɓe hewde toɓɓe e kawguel he ko jangguɓe ɗemgal mum, jangguɓe pular o. on promotion mbaɗa wawi limtande mon fodde tata walla nayi ɓe gandumi nan ɗo, c'est des ingénieurs hande nde mbaɗi collège jeehi université ɓe jalti ko c'est des meilleurs élèves. hande e oɗo saaha meilleur étudiant meilleur élève aji hande e ɓenan ɗo liggo, c'est des gros cadres, c'est des grands cadres nana jogui ganduɗa ma ganda mumen no kutoro.
ko yidde tengtinde en wonde neɗɗo yo janngu ɗemngal muɗum. Janngen ɗemde meɗen musidɓe tedduɓe, janngen ɗemde men hay sino de mbimi ka joguiɗo doctorat ma walla master ma ɗemgal bangal wonde fof walla wacciwal fof tinno janngu ɗemgal maɗa, waw windude ɗemgal maɗa, waw janngude ɗemgal maɗa, waw kadi gandanɗa hoore maɗa hutora ɗemgal maɗa. ɗo noon kadi eɗen jetta eɗen jarna bandiraɓe men dariɓe hande darde tinde ngam nannude ɗemgal ngal hande e oɗo saaha joni e nder to banggue alaji Google ha to banggue nder internet aji pop eɓen nan toon ɗemgal ngal e progrès mawɗo nana waɗe. en jii ngal watti haalede hande e RFI fulfulde e ngal watti yaade to Google wol golle payɗi nan toon waɗe. bandiraɓe gandon so tawi wol leeliɓe no Agneje wol nan bandiraɓe nan daari no jullaji jamma ñalawma nan daari ligganade ɗemgal ngal ha ɗemgal ngal waɗi taɓande mawde no fewi. eɗen jiiɗi noon eɗen jaawi eɗen jiiɗi ɗum ɓeydo ha joni. ɗum noon tinɗen musidɓe tedduɓe janggen ɗemgal men e yontere ɓennude en jeehino toon to Nouadhibou. tawi nawno en toon ko fedde ɓamtare Pulaar catal Nouadhibou walla sengo Nouadhibou. en jii toon golle payodinde mbaɗaɗe toon taw ko bandiraɓe men sukaɓe tokosɓe bandiraɓe rewɓe janggui ɗemgal Pulaar ngal hande ne mbawi windude hen, ene mbawi wadde hen jime, ene mbaɗa hen moggoji mumen baɗɗi fayida. eɓen jogui galle o nanɗa hoore maɗa maɓe jeeɗa koye mabɓe, galle o nana maahe, ɓe puɗɗi wadde hen salle mawɗo e nder salle he ko hen Pulaar janggate. eɓen jiiɗi kadi wadde hen gandanɗa waɗa projet ji saabu ɓe puɗɗima won sukaɓe janggini hen goobu, ene janggini hen ñooti, ene janggini hen pop musidɓe tedduɓe caggal tawa kadi ene yaadi e jangde Pulaar nde. saabu so eɗen gandi hande kala meccal ko yiɗen mecce ko ɗum hande o jiɗɗen haalde jiɗen nayade. kala meccal hande namdi ko bindi, kala meccal hande namdi ko bindi. tailleur sa ari tailleur ƴettat mesure maɗa, sa ari tailleur hande ƴettat mesure maɗa, ƴeewa dadorde maɗa, ƴeewa poitrine maɗa, becce maɗa, ƴeewa épaule maɗa, ƴeewa darde taille maɗa, ƴeewa seeɗi foof ma winde. hande so neɗɗo addi bagui mum joƴƴini ma ƴetta mesure mum binda inde mum. musidɓe tedduɓe tawi noon jiɗɗa ko janggude e duɗal ɗemɗe guildiji ngal ɗemgal ɓamtare Pulaar ngal Nouadhibou a janggui Pulaar, aɗa jangga Pulaar en même temps aɗa jangga hen kadi musidɓe tedduɓe tayyaragal hono ko heblo sukaɓe Afrique yinno wadde walla ko woni e wadde. hay sinno golle ɗen tardi oɗo saaha joni kono kam waɗi eɓɓore mawde, waɗi taɓande mawde ko janguinde yimɓeɓe ɗemɗe ko mbawɗa janggude foof tawa aɗa yaadini hen Pulaar o, aɗa yaadini hen meccal. hayso ɓurana aɗa jangga ka ɓurana janggata aɗa yaadini hen ɗemɗe ɗe ɗemɗe Pulaar, aɗa yaadini hen meccal. tawa janggo jaam sa gayni sa ɓaroyi janggo jaam wona aɗa udda deftere maɗa aɗa ɓaara alluwal maɗa aɗa yaa becek ala tawa aɗa yaadini hen meccal maɗa noon tawa kadi aɗa janggi Pulaar maɗa. e ngan sanga so tawi a janggi tayyaragal neɗɗo ari aɗa yiɗi ƴettude mesure mum binda inde muɗum ko ardi foof kaari mbaɗa hen numéro téléphone mum ƴetta mesure aji muɗum aɗa wawi windude Pulaar ɗemgal ma binda ko minisi jiɗɗa wadde yiiɗade baafal. neɗɗo addi chantier mum addima e chantier muɗum ne waɗi baafe ha heewi waɗi palanteje baafe potani palanteje potani nokku foof ma ƴetta mesure mum ƴetta dimension ngaji mum ha timma. musidɓe tedduɓe ɓe mbawa calculde ganda no holla baafe ɗe mbatte tawa sa waɗi baafe ɗe so arama so montama ko net ɗum yahata. mécanicien hande hay ko pièce hande pièce aji foof hande ko référence uji. hay joom sartaji ɓiya tan saaha jomum soodi rullement heeɓi e yiiɗi soode rullement manan haalama ma haala hay sinno jomum yiiya e bindi ene andi référence rullement muɗum ma haala sene yiiɗi sodnede rullement wiye sodnede rullement référence tel. ala ko haali hande auto ji foof ko électronique walla foof hande ko ɗum ɗo foof hande ma ɗum nina. donc kala ko neɗɗo yiyata bindi hande pièce a yiiɗi sodude pièce ƴewata ko référence ko winda hen ko hay soko courroie auto courroie o ne winda référence muɗum. sa yi saɗa yiiɗi sodede ko so tawi a janggata bindi saɗa soodi a courroie il faut ko nawa courroie taƴƴo walla courroie bonɗo ƴeewa fondire mum so tawi no aɗa andi référence muɗum sa jimi e courroie mo jiɗɗa sodde o walla sa yettima joom bidik sa haali référence tan hokkete. donc yidti wi tan hande meccal neɗɗo sen yiɗi janggude meccal la budde jangga il faut ko wawa windude
holto neɗɗo heɓata duuɓi noon anet janngani français walla ronki dañde fattan janngude français walla janngude arabe walla janngude arabe anglais janngu ɗemngal maɗa ngal janngu ɗemngal maɗa ngal kala ko mbawɗa hutorade ɗemɗe keddiɗe ɗe aɗa wawi hutora ɗum ha ngalɗa kadi ɓurata famde e ɗemngal maɗa kadi koye ɗemngal maɗa ɓurata famde alhamdulillah rabbil alamin wittoji hande baɗɗi fayida mbaɗama hen kadi sa wawi ɗemngal maɗa kala bawɗo pular jannguɗo pular ha wawi musidɓe teddu sa rokkama livre français sa jiimi hen a janggat sa ari hôpital a tawi hulde winda hen hôpital hande eɗen gandi nokkuji ɗi garɗa ko wayno hôpital en ko wayno aéroport uji en ko wayno hande hay nokku jeehe wayno jeeriji sa ari hande a tampinta hoorema namdade ni foof koko winda waɗi ko tableau ji waɗi feesaji ɗo ko ophtalmologie ɗo ko cardiologie ɗo ko gandanɗa hoore maɗa ko maternité sa ari hôpital tan tableau o sa naati damal ma yi tableau ji tawi jiɗɗa wiyade maternité ma tableau holle waɗi flèche to maternité wayi mbimi sa janggi pular o kala ko winda e français walla anglais aɗa wawi janngude sa jangguima a faam ta jiimi hen tableau tan winda maternité ko pular o jannguɗa maternité o ma hijju ganduɗa ko maternité gandata paaɗa ɗum noon tinnuɗen musidɓe tedduɓe janggen jangginen sukaɓe men mecce jangginen sukaɓe men mecce meccal kañum woni foof jangginen sukaɓe men mecce eɗen daɗa no feewi to banggue mecce eɗen daɗa no feewi to banggue mecce ƴeewe guure men hande alhamdulillah ko modernisation hande holko woni toon woni guure men hande ko maade étage uji woni guure men hande ko wadde galleji mbaɗa hen karoje woni guure men hande ko wadde galle mbaɗa hen grille kono ƴeewe mi wiyani en ngala hen ɗo kadi de passage eɗen calmina eɗen jarna musidɗo men seedi men Oumar Aykon Dia e société mum Bolumbal fabrication Bolumbal fabrication ɓe jettamo no fewi wondemo Dakar kono o suuɓi ko wadde Bolumbal fabrication omo wawno suɓade inde jolfo walla inde anglais walla kono walla français kono ko Bolumbal o waɗi en jii golle pawɗin ɗe o waɗata hande to banggue souditerie to banggue soudeur to banggue aluminium to banggue menuiserie to banggue électricité hande ko centre mawɗo o jogui omo janggina sukaɓeɓe e ngal ɗon meccal kono noon de mbimi on hande foof ma mbawa windude kala hande jiɗɗo wadde meccal mum ha fewa ma mbawa windude saabu sa yiiɗi montude bafal wadde bafal walla be vitre ji woni tigui aluminium so tawi a waɗi erreur centimétre goto musidɗo golle ma boni bafal ma boni ma pirta ma woɗi ronki uddade mawni ha ɓurti ronki uddade walla ronki nadde kaada ronki nadde walla bafal uddima waɗi espace ɗum noon hande foof ko millimétré foof ko ma jangga calcula mbawa widdude mbawa calculde bandiraɓe janggen mecce jangginen sukaɓe men mecce janggen mecce jangginen sukaɓe men mecce enen noon eɗen teski e guure meɗen hande ko ɓuuri hewde noddeten ko jangudeɓe mi wona contre mi wona raciste mi wona xénophobe ala kono noon musidɓe teddu koko teskuye mbaɗɗen neno ko suuña ko ɓiɓɓe yumma kaldat ɗum hande sa yiiɗi maade étage mawɗo gardoyta ko jolfuɓe walla gardoya babarankoɓe e nder guure meɗen sukaɓe men jangga hen min jangga hen mane baragal en jooɓe ujunere par ñalawma walla ujunnaje ɗiɗi par ñalawma jomumen calima janggude ene waɗi janggude alhamdulillah rabbil alamin en jogui hande sukaɓe garɗuɓe kono kadi ko teskiɗen so jomum janggui seeɗa han kadi ha wawi wadde ɓalal tan wiyata han kadi woni maître maade ɓalal noon e maade étage wona gotum maade huuɓere ɓakkere 5 e maade terrasse wona gotum maade terrasse e maade étage wona gotum musidɓe teddu namdi ko jangde namdi ko formation mbasen heñade ene no eɗen keeñi ene saaɗi hande maçonŋeɓe men bandiraɓe men wiyeteɓe maçonŋeɓe joguiɓe diplôme walla wiyeteɓe ko menuisier ɓe joguiɓe diplôme jomum janggata ha ɓooya tan wawa bricolde wawa fewnude banc walla wawa fewnude niche so fini subaka wiya hankadi ko maître wiya uddir atelier muɗum tawa kadi wondani e duwaw kala ligguey neɗɗo wawi wonde so wondani e duwaw jangguinɗoma o musidɓe teddu kadi tampina hoore maɗa ɗum waɗi jiiya jomum waɗa ha fewa ligguey ha fewa ha hata finition bonna foof saabu eɗen gandi finition woni foof jiiya neɗɗo ma huuɓere nde fewa ha ala finition gara ganca huuɓere nde didanno ha jarama helde nde ɗo huuɓere ma hani walla oɗo chantier mbaɗaɗo ko ɗum hande jolfuɓe piiri en kala huuɓere jolfo maahi huuɓere yaltata mbadi mum yalta ko finition so jolfo waɗanima finition sa ari huuɓere guilaraka guila finition sa ari guila pentiraka plutôt sa ari finition huuɓere nde a yeeɓat finition woni foof rokkon yeru finition no wade ligguey
finition waade liggey ko an bandira debbo lortoɗa ha ɓandu ma laaɓa aɗa jogui cumci maɗa gandanɗa hoore maɗa kisi pul ñootade ñootol jiɗɗa taw kadi ko ala moddo musidɓe to ɗum daroɗa yeeso darogal maɗa piiɗoɗa misor ma ha feewa mbaɗa gandanɗa hoore maɗa ko fot debbo foti wadde yeeso mum foof ha feewa ha yooɗa pewna ha feewa jalta boowal ko ni finition waɗi so tawi tan kay addanama wuttuma ñuuti wuttuma tan a ɓornima wona aɗa waɗi wal gueɗe e yeeso walla goɗɗum sa yalti an e oɗo baɗɗo gandanɗa ko maɗa mooriɗo baɗɗo fina mum waɗi foof feewi yeeso mum ha feewi oɗon gandi bote mon wonta gotol finition ko noon wayi musidɓe tedduɓe santhi ƴeewe hande eɗen jogui ministre ji eɗen jogui hande ouvrier ji ko jomumen mbaɗanno guila duuɓi kitali ha ñallungu hande ko hen keddi sen ƴeewi leƴƴi keddi ɗi hoddiɓe men ñande pop kesam waaguni ara kala koɓe jii baafal ummingal Chine walla ummingal Allemagne walla ummi France wawi ummade fof importé adda ɓe jeeyi ɗum joni ɓe ñemma ɓe pewna hono muɗum joni ha jiiya sa yi so waɗama e galle baafal cikkama tan ko baafal importé ɓe jaab janggude ɓe jaab yellitade ɓe jaab kadi saaha fof ɓe créé hunde neɗɗo ma créé hunma neɗɗo suusa ƴeewe hay ñuuti ñande pop jol fof ko créé ñootol enen noon kala ko waɗa mon fof jiiɗi étape goto so neɗɗo waɗi modèle goto yimɓe fof jiiɗi wadde on modèle yimɓe fof keddo e on modèle kono kamɓe tayareɓe mabɓe ñande pop jomum créade modèle to banggue worɓe e to banggue rewɓe foof ko jogade cuusol ɓe créa modèle sa hoto kadi modèle hoto fat ha client adda e ma wiyan waɗanam ɗum créé modèle an e hoore maɗa mbaɗa exposé mbaɗa modèle ligga joƴƴina walla mbaɗa modèle ƴeewa jaydiyanke ɓorna ɗum modèle o yaaha télé yalta yimɓe foof jiiya modèle o welto hen walla ganduɗa ko maɗa ƴeewa neɗɗo rendo jaaho publiquement ɓorno oɗo modèle yimɓe foof jiiya wona publicité no Makam Mbaye Couture waɗata ni ɗo kadi eɗen calmina de passage musidɗo men Makam Mbaye Couture hande Allah ne seedi min somi fotte neɗɗo e lawol ne ɓorni wutte mbaɗa wawi wiide oɗo wutte ko Makam Mbaye Couture ñooti ɗum saabu mi andi ñooti makko alhamdulillah rabbil alamina omo créa kala saaha omo adda kesamago o waɗata ko modèle aji ha heewa o expose so tawi a ari joni aɗa jogui yangue joni walla aɗa jogui hirde joni a bettima so tawi a yetti Makam Mbaye Couture hayso ko jamma nodduɗaɓe so tawi ko client dariɗo leydi omo wawi waddema neɗɗo jaaha udditoya atelier ƴeewa modèle jiɗɗa kala qualité e kala taille ne woodi ƴeewa ko jiɗɗa ɓornoɗa ko ɗum woni wonde créé neɗɗo yo créé alhamdulillah rabbil alamin hande omona non seulement omona wuuri hen omo wurni hen fayi ko rewata hen Allah mo jokki hen ɗam kono kadi omona jogui établissement omo jangguina sukaɓe hewɓe wol gotol hirde o wanno omo invitno minen Amadou Moussa anen musidɗo goto ari ɗon haali hen témoignage muɗum wi kanko kañum de ene yetta Allah ne ƴetta Makam Mbaye Couture o wi Makam Mbaye Couture jangguinimo meccal koto mumɗo o janggi tayaragal hawo wawi nde se hokkimo seedantagal makko duunimo andi o wawi sodanimo kadi ko machine wimo yo yaw ƴeewoya atelier makko ayi sodanimo o wi ko Makam sodanimo machine jangguinimo hawo wawi itte machine sodanimo o udditi atelier makko omo wuuri hen omo wurni hen kankone omo watta jangguinde yimɓe omo wuuri hen musidɓe to yiɓe indépendance makko oɗo kam wiyetake donata ceerno kam jeeɗa ha sodanma machine firti ko donadema firti noon ceerno noon jangguinoma ha jarano waɗande ɗo ko yiidema neɗɗagal maɗa ko yiidema discipline maɗa yiidema aɗa yiiɗi wonde yiidema kadi a wawi gollal maɗa ne andi janggo e jaam so tawi a udditanama atelier walla rokkama machine aɗa wawi wurde hen ko ɗum sukaɓe men ɓe noon mettiri ko ɗum donki wadde jomum so janggi seeɗa tan wawi ɗakkude patreje walla wawi hettude wutte wiya tan kadi ko woni maître ene udditi atelier mum tawa alda e duwaw alda e seedantagal alhamdulillah rabbil alamin Makam Mbaye Couture hande sa ari atelier mum ko sagataɓe hewɓe tawata ko machine ngaji ko entreprise ene ñoota ene jangguine tawa kadi jomumen ne jogui ko keɓata hen janggo e jaam ha jomum wawoya so yi udditi atelier mum tawa ne wawi uddude atelier mum ha nettini ɗum ɗon ko yettere Allah no fewi eɗen calmina de passage Makam Mbaye Couture musidɓe tedduɓe tinnen jangguinen sukaɓe men métier jangguinen sukaɓe men métier ko métier hande jogui aduna o hande oto ma panat saaha e guure men ma gaddoya mécanicien wuuro wongo gadda taw kadi ko leƴƴol goɗɗol joɓana ɗum passe mum walla luwa remorque walla kam plateau pawa hen oto ma nawa en ngala mécanicien ji sa yiiɗi made étage ma jaaha gaddoya jambureɓe gona e guure men mahan men étage uji sa yiiɗi hande hay peinture moƴƴo
mi wiyani wodani ko men kono hewani ko ɓuuri hewde hen ko leƴƴi keddi ɗi ma gaddoya jambureɓe sa yiiɗi wadde vitre ji maɗa aluminium maɗa pallante walla goɗɗum musidɓe tedduɓe ma gaddoya jambureɓe saaha a yiɗat hirde dokka bande bonna ligguey maɗa sa rokkani bande wiye nanɗo bande nanɗo a rokkani ɗum so tawi a addi a rokki bande bonna ligguey mum sa addi jambureɓe wiyaɗa hokka aɗa adda jambureɓe aɗa woppude men aɗa woppa bandiraɓe maɗa ko addantuma woppude bandiraɓe maɗa ko aɗa andi ɓe mbawa liggueyo liggueyɓe ɗigguinani ɓe porani hen mo meeɗa made étage an a ari kañum ma tan ko ɓaale walla ma tan ko huuɓere sengue a ari a yiiɗi made étage de 3 niveau walla 4 niveau a wi aɗa itta aɗa rokka ɗum musidɓe tedduɓe so bonni kake maɗa ko an woni responsable walla a yima hiteras garɗo foof jiiɗo teral fof ɓerde mum ƴeefat walla mahateri so tawi a foti hen tan ɓerde ma ƴeefat tawa kadi a dépense hen kalis ha heewi janggo e jaam sa yiiɗi made galle goɗɗo a noddata on goɗɗo kadi so yi o ligguey fewani so yiiɗi made noddata on so tawi noon a yi maago mahama ko ɗum waɗi jiiya jolfo saaha walla leñol kadi ene wone guure meɗen ene jogui sancieji fodde 3 walla 4 ene fawdiri musidɓe tedduɓe ko ɗum saboto neɗɗo noddoya jamburu walla rokka sancie mu jamburu goɗɗo tawa hokkani ɗum janggen métier ƴeewen hande e galleji men hande ko plomberie woni toon galleji men hande cuuɗi ko robiŋaji goni nder taroɗo ko robiŋaji goni nder eɗen mbaɗa piscine aji eɗen mbaɗa pop musidɓe tedduɓe janggen métier hande kala bawɗo métier mum chomrata eɗen jogui hande sukaɓe jangguɓe métier ɗigguinɓe des caroleur hande so bannima karo galle ma yodat nana hande chomrata nana liggo eɗen jogui des mécaniciens très fort hande nana liggo jamma ñalawma chomata eɗen jogui waɗoɓe baie vitre ji woni aluminium babɓe fayida eɗen jogui waɗoɓe sartaji eɗen jogui waɗoɓe grille musidɓe tedduɓe ko ɗum jiɗɗen e leñol ngol yimɓe pop janggude école fittani tan somi janggi école mami wona fonctionnaire mami wona ministre walla mami wona directeur ala neɗɗo jangge ko jangguɗa ko foof musidɓe tedduɓe musidɗo goto wiyatnono o wi ko joguiɗa ngal ko foof sa janggani ma jangguɗo ñaame kalis maɗa saabu ko famde foof holle kakema heeɓa tan kadi il faut ƴeewa comptable saɗa ƴeewa comptable ƴewata ko jangguɗo il faut ko ñaama e kake maɗa he ɗum noon tinnoɗen jangginen sukaɓe men eɗen mbasi yo bandiraɓe yo mbaɗ investissement ɓuurɗo tidde koye sukaɓe koye ɓesguji he wiide ne sooda galleji en ene sooda terrain ngaji tafrak zene en ene sooda terrain ngaji gandanɗa hoore maɗa cité a segna en ene waɗa ɗum ɗo musidɓe tedduɓe ɓuuri wonde investissement ɓuurɗo wadde fayida ko investissement koye ɓesgu maɗa jangginen sukaɓeɓe so tawi ko école aji yooɓe janggu jangde moƴƴere so tawi ko métier yooɓe janggu métier moƴƴe jomumen mbaɗe gandanɗa hoore maɗa keeɓa diplôme aji moƴƴi keeɓa doctorat ji moƴƴi ha tengti noon e fannuji jaruɗen to banggue élevage to banggue agriculture e to banggue élevage ko ɗum jeyɗen sen gaddoyat ingénieur uji arabeɓe walla eɗen gaddoya agronome uji e musidɓe janggen ganden hande kadi yimɓe ala men foof mo ala waalo guure men foof guure waalo eɗen hande eɗen gandi ndema hande kañum jogui windere nde sukaɓe men yo janggu gona des ingénieur en agronomie ko wayno Haadi Ba en Haadi Abou Bah en jii hande hay to Espagne a noddat ɗum kalna ɗum caɗele guesa ma walla caɗele lekkimi leɗɗe maɗa o haalama joni ko mbatta mbaɗa keeɓa hen jaam koye won miijo ni o udditi boutique gandanɗa ma boutique guila e awɗele ha e produit ji to luxeɓe ɗo boutique nan ɗon kala nde nodduɗamo caɗele o haalama ma yaya boutique ɗo so tawi produit nan ɗon ko poɗɗa wadde codde cooda walla o haalama to poɗɗa yaade ete kala dewɗo ko wi ko musidɓe tedduɓe heeɓi hen aafi e guesa muɗum guila to banggue remru maaro ha to banggue lijumaji ha to fruiji ha e alfuji fof ko ɗum ɗo cohluɗen hande leñol ngol ɗum cohluɗen hande ko joguiɓe gandal taw gandal memotongal wawɓe créede hunde wawɓe fewnude hunde to banggue agronomie hande kadi joom guesa banggue élevage ken joom jawdi e saaha e ji joni sa kala saaha rafi jawdi ɗi gara ko wayno grippe aviaire en ko wayno ganduɗa rafiji kewɗi goɗɗi ken joom jawdi holno jawdi watte ha wawa yeñcude joni keeɓa hen ko wayno mil wadde goɗɗum holno mbawɗa wadde joni mbaɗa élevage guertoɗe maɗa e nder lebbi 3 lebbi 4 musidɓe tedduɓe walla nde balɗe 45 joni guertogal maɗa watta produise walla tawi ko poulet de chair mbawa ñamde ɗum hano hannirta ni ko ɗe gande jiɗɗen musidɓe tedduɓe janggen élevage janggen agriculture ko ɗum woni ko jeyɗen ɗum woni ko fawruji meɗen janggen taaridi sen mbaɗi noon
ma ɓamta ko ɗiɗo gande jiɗen janggen métier ƴeewen hande ko jamanu o namdi mbaɗen plomberie ha moƴƴa taw gandal mem ko ngal mbaɗen électricité janggen électricité hande mbaɗen installation ngaji moƴƴi janggen peintre janggen waɗoɓe plâtre uji plâtre et plâtrier hande ko ɗum woni ala modde jangguinen sukaɓe men o nden jangde jangguende caroleur hande moni foof yiiɗi maɗo foof waɗa karo e galle mum taw caroleur moƴƴo wona wadde karo hande janggo e jaam jiiya ɗe paye dow ɗe paye leto ɗakkito wol mbaɗanoma karo sa waɗi karo ha galle ma ha rappa ɗe garɗa foof a tawat karo to wonno ɗo ko ɗo woni dillani koko compacta ha fewi jomum ne jogini ɗum gandal ne ƴetti mesure mum ha fewi hol bannoma plomberie so waɗnima balɗe ɗiɗi balɗe tati jiita ko ɓale ma ne ciwo ndiyam walla ɓale ma ne mbaɗi layto par ce que plomberie o fewani janggen taw ko janggal tigui tigui jangde tigui tigui ganden hol kol poɗɗo waɗede hen walla kuuɗuji poɗɗi yaade hen walla installation poɗɗo waɗede taw so waɗama ene laaɓi no fewi wona aɗa waɗa janggo e jaam aɗa bonta aɗa bonnita mbaɗen électricité tawa kadi ko électricité baɗɗo fayida donc kadi eɗen mbajo bandiraɓe yo tinno waɗoɓe installation ngaji galleji hewɓe ganda haada électricité ma yaha sodnoma filuji taw ko filuji chinois walla filuji ɗi moƴƴani mbaɗa installation ma taw ko kasre ko nder ɓalal woni janggo e jaam waɗa mas walla filuji cuuma heddo kadi ma huɓere heele ciment bonne peinture bonne installation ngaji goɗɗi mbatte eɗen gandi ko golle mettude walla saaha ne wawi isonde saabu cuumu galle ma sumoɗo pop ɗum noon pop sabuto ɗum ko wasde jogana ɗum gandal walla wasde addude bawɗo golle ɗe ɗum noon tinɗen no fewi jangguinen sukaɓe men métier janggen ɗemgal men surtout janggen ɗemgal men mbasiyo bandiraɓe ha tenten wani wonaɓe yo mbattu e wonɓe diaspora yo mbattu hakkilleji men e fedde ɓamtare pulaar ndi no waɗi catal no wadiɓe e golle payɗe ɗe mbatte toon hande no wadiɓe no wawi hewde pulaku ni joguima galle ronki wortade maade galle mum wortade ete moni men foof nan feela makka galle mum nder yontere wotere siɓe tedduɓe en mbiyani goto yo ma kono tinnoɗen bandiraɓe moni foof yo attu cettikinal mum wooda ko mbaɗɗen ballen galle o gasa sukaɓe men jangguine hen ɗemgal men mawɓe jangga hen ɗemɗe men jangguine hen métier tawa janggo e jaam jomum wawi wurde hen ha tengti e bandiraɓe men rewɓe hande eɗen gandi sukaɓe rewɓe hewɓe nan jiiɗi liggade eɗen mbasi yo bandiraɓe tinno kadi yo ballu sukaɓe ɓe no liggori yo ballu rewɓe no liggori yo ballu rewɓe no tinno e liggey mumen tinno mbawa nunɗude hen tinno mbawa suurade hen tinno mbawa gandanɗa hoore maɗa laɓɓinde liggey mumen hande sa yi gueɗe kewɗe worɓe hewɓe ne calo rewɓe men liggade ko yiide won rewɓe liggotoɓe ne mbaɗa gueɗe taw ko gueɗe gandanɗa maɗa kamtorinde taw ko gueɗe bandiraɓe gandanɗa kamtorinde tinnoɗen kadi en worɓe tinnoɗe so tawi a wirtima debbo ne jogui tabel mum caaf ne yeeya caaf tinno sood caaf o codira caaf o hoto sodir tan aɗa yiiɗi walla aɗa yiiɗi yo won gonga kono kadi sodir caaf o gam yidde walludemo entreprise makko ha wuuro bandiraɗo debbo ne jogui pañe muɗum walla ne jogui musidɓe tedduɓe palade mum ne yeeya banana walla ne yeeya fruit bawɗo wonde foof a ari a soodi tinno sood dow newuya codira gam yidde walludemo codira ko bani debbo codira oɗo ko miskino Allah miijoɗa ko hen wuuri ko hen wurni famille makko walla ko hen wurni ɓesgu makko ballamo mbasa sodirde haalandemo casiyagal walla sodirde holludemo casiyagal walla waddemo ya garta walla ɓaade aɗa sooda e makko tan heddo aɗa fasoma ga aɗa ɓoƴoma ga ɗumnina ga musidɓe tedduɓe saaha jomum yiiɗa jaɓirde ɗum par ce que ka client mum aña andi salade client an cikkama to jomum ko pijo walla cikka jomum ko bandi tinnoɗen respecté en koye meɗen tinnoɗen respecté en bandiraɓe men rewɓe kala ko neɗɗo yiiɗa joom suudu mum waɗe a yiiɗa bani debbo waɗe musidɓe tedduɓe tinno hoto waɗɗum joom suudu janano hoto waɗɗum bani debbo kala debbo jiiɗa darde ɗum so ɓiye walla darda ɗum ko bani debbo walla darda ɗum ko joom suudu maɗa walla so ɗum foof ala miijoɗa debbo kañum jibinma ko jinnaɗo maɗa respecté rewɓe ɓe tinnoɗen ballen ɓe sa yiiɗa ɗum débrouille walla ɗum no débrouilliri kono kadi hoto wiyan hol ɗum casiyagal e nder hen saabu wondemo client maɗa walla saabu aɗa sooda e makko aɗa waɗamo hollamo casiyagal waɗamo chantage tinnoɗen ndentuɗen ɗum on noon joom garage mécanique bandiraɓe rewɓe ne jeeɗi cooda banane ara makko walla ko joom restaurant ne waɗi plan addunamo ko ñamde omo holla ɗum casiyagal walla omo ɓoƴo ɗum walla omo mema ɗum walla memande on janggo e jaam so joom suudu mum waɗa restaurant o wiyata ko ala saabu o miijoto ko no waɗata ɓe ga rewɓe ni ma debbo makko waɗi noon neɗɗo kala ko yiiɗa waɗede hoto waɗ goɗɗo kala ko mbaɗeta welma sa waɗi neɗɗo weɗa ɗum kala ko mbaɗɗa mettuma sa waɗi neɗɗo mettat ɗum noon tinɗen no fewi ɗon bonne fannu kadi ballen respecté en bandiraɓe men rewɓe ɓe
jogiiɓe taabon mumen ɗum jogii ɗum ɗo mumen walla waɗoɓe ma jogiiɓe ɗaɓe nan école aji ene jeeya taabil muɗum koye taabel heɓe gurni famille aji maɓɓe koye taabel heɓe jangguinde sukaɓe maɓɓe koye taabel heɓe jowata luwasa maɓɓe on noon foti ko wallede sa wallani ɗum kam poɗɗe kam hay sa wuccani nebam tinno ɗaccude ɗum e nebam muɗum buuɗal yurmeende so feeri feeñi musidɓe tedduɓe jiɗɗen uddirden yewtere men ko wasiya faade bandiraɓe worɓe faade musidɓe worɓe oɗo bandiraɗo debbo mo jiiɗa walla guelɗo cukalel ne wawi wonde ɓiiye mo jiiɗa ene jogui taabil mum ne yeeya caaf walla ne yeeya fruit walla ne waɗi restaurant yel muɗum musidɓe tedduɓe no pulaar heewi wiide ni so poɗɗel wujaka oɗo bandiraɗo debbo mo joguiɗo taabil muɗum oɗo bandiraɗo debbo jeewo fruit walla joguiɗo restaurant mum walla jeewo caaf mum tinno so nebam wujaka so poɗɗel wujaka kam nebam tinno ɗaccuɗo e nebal muɗum so tawi a wirtima on tinno miijo oɗo baɗɗo taabil ngel ko heno wuuri walla ko heno wuurni famille makko sa itti temedere ma walla capanɗe joyi ma a soodi caaf a soode makko caaf a waɗi contribution a waɗi ballal a wallimo de oɗo jeewo firwi andi ko bandiraɗo ne jogui taabil muɗum miijo taabil ngel ko hen jinnaɓe makko wuur walla ko hen jangguinte sukaɓe makko walla ko hen ñamminde sukaɓe makko a jippima a ari aɗa sohli firwi ko bande a ari a soodi muɗum kilo firwi musidɓe tedduɓe walla liibar walla hay soko gotel andu a walli société mum a walli entreprise muɗum a walli ɗum way kono sadak ni a walliti ɗum ka coɗɗo de kono a walli ɗum no société mum yaari oɗo joguiɗo taabal mum ne yaaha e kadi ko wayno atelier ji ko wayno chantier ji ene yeeya bisaab mum walla yeeya ndiyam ɓuɓɗam walla ne yeeya fruit mum walla yeeya sandwich are maɗa tinno jogueɗa e makko respect jogoɗa e makko jurum dardumo yitere ko ɗon debbo tinno so are maɗa at garage maɗa walla chantier maɗa to mahata walla garage ma mécanique walla atelier maɗa menuisier ko wawi wonde foof taw wawi towdema tinno musidɓe tedduɓe jogo e makko respect jogo e makko jurum miijo oɗo bandiraɗo debbo goram ko hen wuuri ko hen wuurni fawi makko tinno saɗa wawi soode makko kalnamo haala bel kalnamo haala moƴƴa mbasa holludemo casiyagal hoto wi tan par ce que aɗa sooda e makko aɗa ɓoƴomo ga aɗa façomo ga aɗa haalnamo ko ɓuuri mettude aɗa dardamo casiyagal saaha jomum ne andi ka client ne andi ko cotta emo yidde dañi kalisal maɗa wona e haaldum haala bandiyagal ene jalanma ene fijiranma aña tikkande walla aña tawa ko yidde dandude commerce muɗum tinno hoto profite on situation aɗa bonira ɗum needi walla aɗa holla ɗum casiyagal ay ɓen worɓe jasɓe ko ɓen janggo e jaam so joom suudu mum wiino waɗa ya jeegoyal mbiya joom suudu ma yahata walla so wino yaaha banggue goɗɗo mbiya yahata par ce que miijotoɗa no mbaɗa jasde ni worɓe fof ko jasɓe tinno sa wirtima jomum holko jomum jogui miijo yurmo ɗum jogoɗa e mum hurma jogoɗa e mum respect ganda o ko bande ganduɗa waɗa oɗo ko miskin Allah sinno holko wawno wawata hande ne yeeka ene ala hay atelier maɓɓe saɗa wawi codde makko cooda sa wawa kalnamo haala moƴƴo sa yi kadi an mawɗo ayi e garage maɗa walla e chantier maɗa on biyone bonira woni nodda ɗum ferna ɗum hotomi yiitu jogoɗen mabɓe respect jogoɗen mabɓe jurum ballen ɓe ko rewɓe hande musidɓe tedduɓe ma jeeya bannano mumen ne jooɓa luwas ko koɗi ma jeeya bannano mumen ne jangguina sukaɓe muɗumen école ma jeeya bannano mumen ne koltina sukaɓe muɗumen ma jeeya bannano mumen ne gayna walla fruit mumen ko jeeyata ko walla sandwich mumen ha gayna nen dugga hen bottari ko ñammina sukaɓe walla ko ñammina jinnaɓe mumen e ko cafroy eko cafri jinnaɓe mumen sinno ko sago mabɓe mbatta koɓe mbaɗata ko ɓe jeeyata jeegugal ɓe jeeyata ngal kono noon solution goɗɗo ala so wona ɗum ɗum noon tinnoɗen ɓen ballen ɓe kala debbo jiiɗa darde ɗum yitere oɗo ko ɓiye tawi ko tokoso darda ɗum o ko ɓiyam so tawi ko tolno joom suudu maɗa respect joguiɗa e joom suudu maɗa o mbaɗa respect e on tawi ko yummiraɗo miijiɗa ko jinnaɗo ma debbo respect joguiɗa e jinnaɗo ma debbo mbaɗa ɗum e oɗo debbo mawɗo jeeyowo jogoɗa e mum kurum jogoɗa e mum jurum sen mbaɗini tan musidɓe tedduɓe ma aduna o feewa buuɗal yurmede so feeri feeñi feeña e windere feeñde e ɓataake bindaɗo ɓataake hirjino ko faati e ganndal ko faati e mecce e sowtol musidɗo moon sehdi moon Ghalii Abuu Bah yo jaam Allah ñallan en